En njetti Joomiraaɗo joom baɗe e baawɗe, baɗoowo ko welaa, waɗa nde welaa, waɗa ɗo welaa, taw waɗiri ko no weliraa. Kisal ñiiɓngal e yurmeende yaajnde yo ngon he Nulaaɗo ɓurɗo winndere. Njotto kala dewɗo moƴƴere haa ñalngu padaangu ngu wona kayitoowo. Musidɓe tedduɓe, heɗiyankooɓe haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, on koofnaama koofli pulfuli, koofli giɗgol, koofli jokkere enɗam. Geno moƴƴo o newnani en hannde ñallal hoore biir, 3 lewru yarkoma, woni 10 ɓuru hitaande 2020, artude e yeewtere men gosoraaɗo serata e laawde. Nde waɗanta en laamtooro Sal Abdul Toksel mo Ndulumaaji Demɓe, Alhaji Aali Ba mo Ɗalha e Jeejeengo Takko Wuro, e miin giɗo mon Ibrahima Umar Kan, katante leñol mo Añam Yeroyaaɓe. Musidɓe tedduɓe, tiitoonde yeewtere men hannde ko holi malaaɗo. Ana joganii en kaɓirɗe ɗe Abbas, Malal Abbas mo cuuɗi men Ndenndoori. Ngooga senngo ko giɗo men Aminata Siré Basmil Bandu Boolo mo Seena Paalel Añam Yeroyaaɓe. En koofnii renndo ngo pop e mbaadi kuɓtidinndi, en nduwiima, en ñaagiima duwaaw. Musidɓe tedduɓe, mbiɗen tiitoonde yeewtere men ko holi malaaɗo. So wiyaama malaaɗo, aɗa yiya neɗɗo o daña jawdi, tawa e nder renndo ngo o woni ngo ko kanko saɓori heewɓe, wooda biiɗo mo koni ko kaari mala, ƴeewe tan ko jogii ko. Wonɗo caɗeele ngarata e nder renndo, heewɓe ngaaño, heewɓe mbonire, wooda gooto geno suɓtoo ɗum, daɗa, tawa hay saɗeende wootere heɓaani ɗum, wiye koni ko kaari woni malaaɗo. Ene yiyee kadi to senngo nguurndam, yimɓe nguurtee e geɗe ɗe peewaani. Oɗo o wona neɗɗo dewindiiɗo diine makko e neɗɗaagu makko, haa yimɓe kadi mbatta noddirde mo kaari de kam ko malaaɗo. Wonɗo neɗɗo tawetee o wona muñƴo, tawa heewɓe so tawii mbiyaama walla mbaɗaama, fodde ko o wiyaa walla o waɗaa ko, o haɓata e mumen, o dugda e mumen, o bonondira e mumen. Kono kanko oɗo, so tawii ɗum fawaama e dow makko, o muñat, o jabra ɗum geno. Nana kadi wooda biiɗo koni ko kaari mala. Ƴeewe tan kanko no wayi muñje ni. Wadde noon, e nder ɗeeɗo geɗe ɗe yimɓe mbiyata malaaɗo, malaaɗo. Jooni noon, ƴeewen holko woni malal. Haadi tagoore nde kañum jooporiima ni, wii ko oɗo woni malaaɗo. Mbele ko kanko Nulaaɗo mo jam e kise ngoni o teskii ko malaaɗo? Mbele ko kanko Joomiraaɗo tedduɗo toowɗo o wii woni malaaɗo? Wadde noon, so tawii juulɗo o yiɗi yeewtude ko faati e toɓɓere, toɓɓere nde, nde mawnirii mo, walla nde haljinii mo, walla nde sagginii mo, holno o waɗata? O ruttotoo ko to saggitorde makko, holi toon Qur'aana tedduka ka. O ruttoo to caggitoowo makko o, holi oon? Joom yeewtere ŋarɗunde nde woni Muhammad mo jam e kise ngoni o. Wadde hannde yeewtere men gosoraaɗo serta e laawde, ƴeeweten ko fodde enen ko teskiɗen malal ko, holno Joomiraaɗo tedduɗo toowɗo o famminiri en malaaɗo no wayata. Jooni njehen to deftere Geno teddunde townde nde. Caggal auzu billahi mina shaytani rajim, bismillahi rahmani rahim. Joomiraaɗo tedduɗo toowɗo o wi, Alif Lam Mim. To bannge faccirooɓe men mbi, kanko Geno biiɗo ni o de ko kanko anndi holi ko faanditi e ɗeeɗo alkule. Ɗeeɗo alkule tati, alkulal biyeteengal alif, biyeteengal laam e biyeteengal miim, holko faanditi e ɗeeɗo alkule? Fuɗɗoraade ɗum nde ɗo simoore, ko kanko de woni gannduɗo ɗum. Enen to bannge men, mbaawen tan famminde renndo e leeno ko ɗum cabbi tabalde ni. Jooni noon cabbi tabalde tati piyi. Teskoɗen, ɗum ɗo de won ko ari jannginde en, keɗoɗen. Jooni noon sen keɗiima, en ngartiri hakkillaaji men bannge goote, ƴeewde holko joli. Mbele sen kaalanaama ɗum waawa deeƴde e hakkillaaji men, naftoroɗen. So en njaggiri ɗum hono noon, Joomiraaɗo wi en, "Zalikal kitaabu", ay nde ɗo deftere wiyeteende Qur'aana de, nde ɗo nde ngaddumi, tottumi ɗum Nulaaɗo mo jam e kise ngoni, addani on ne yeewtida e mon, ne faamna on. Njiɗmi hollitde on tan ko yon nganndu kayre, laa rayba fiihi. Sikkitaare alaa e mayre, fenaande alaa e mayre, fuunti alaa e mayre, kayre fof. Sa rentini nde jooni noon, Joomiraaɗo haadi nde wona nde alaa ko mbiɗa ko, holko woni e mayre? Joomiraaɗo wi woni e mayre ko hudan, peewal. Ngal ɗon peewal noon, holko teskete peewal? Yiiɓe goonga njaɓi ndewi, nganndi fenaande ko fenaande ngoppi. Ngal peewal hol jeyɓe ɗum? Joomiraaɗo wi jeyi ɗum ko lil muttaqiina, hulɓe Allah ɓe. Hulɓe Geno ɓe ko hol ɓeen? Nulaaɗo mo jam e kise ngoni laamdanoomo holko woni kulol Allah. O fii junngo makko ngo e becce makko he, o wi ɓe, "Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna." Ko wiyetee taqwa ko kulol Geno ngol ko ɗo woni e becce ɗe e ɓernde nde. Jooni noon, haadi ɓeeɗo muttaqiina en hulɓe e Geno ɓe ko ɓeeɗo ngoni wonɓe e peewal faamɓe deftere nde ko nde goonga. Haa jooni de Joomiraaɗo tedduɗo toowɗo o ɓeydo famminde min, mbele min ɓura anndude deftere nde, addaande nde e gaddanɗo min o e aan mo nde ummi to mum o. Joomiraaɗo wi, ay ɓeen ɗoon wiyeteeɓe hulɓe Geno ɓe, ko alladina yuminuuna bil ghaybi. Ɓe ngannduɗaa ko ɓeen nanɓe wonde nulal nulaama, hay so njiyaani nelaaɗo o njaɓi. Nanɓe oɗo biiɗo ɗumen nelal mi addani on, njiyaani nelɗo o njaɓi. Haalanaaɓe ɗum ɗo ummi ko to Geno, paami njaɓi. Jooni noon, caggal jaɓre maɓɓe nde, mbele ɓe njaɓat tan ɓe kaanna ɗoon? Joomiraaɗo wi ala, ko ni ɓe mbaɗata. Holi ɗum? Wa yuqimuna salata, tawa aɓe toppiti njuulu maɓɓe. Ko ɓe juulooɓe, fodde nde wiyaa nde ene wiira ni. Mbele ɗum tan yoni? Alaa, yonaani. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Joomiraaɗo wi, caggal nde ɓe mbayi ni, ko ndokkumi ɓe e ngalu ko, ɓe njaɓa renndude ɗum e banndiraaɓe maɓɓe. Ko ndokkumi ɓe e ganndal ko, ɓe njaɓa renndude ɗum e banndiraaɓe maɓɓe. Ko ndokkumi ɓe e doole ko, ɓe njaɓa renndude ɗum e banndiraaɓe maɓɓe. So wiyaama banndiraaɓe maɓɓe, ko banndiraaɓe maɓɓe tagoore. Haaɗaani tan hay e juulɓe. Ko tagoore nde ɓe moƴƴana ɗumen, ɓe newanoo ɗumen, ɓe nuunɗana ɗumen e senngo gollondiral e kala ko waawi wonde. Jooni noon, Joomiraaɗo, mbele ɗoon tan yoni? Joomiraaɗo wi, "Alaa, yonaani, keɗoɗee, mi jokkana on famminde holno ɓeen mbayata." Joomiraaɗo wi, "Walladina yuminuuna bima unzila ilayka." Ay Muhammad, ɓe kaalatmi ɗo ɓe, ko ɓe ngannduɗaa gooŋɗinɓe wonde ɗum ɗo ko tottumaami yaa addu. Ko tottumi Jibril addi to maaɗa, ngadduɗaa e maɓɓe, mbiɗa nani ko min jeyi, ko min yamiri. Holi ɗum? Alqur'anil Karim, deftere Geno teddunde nde. Jooni noon, so tawii ɓe njaɓii Qur'aana ka, mbele ɗum tan yoni, so ɓe njiɗii ɓe caloo ko heddii fof? Joomiraaɗo wi, "Alaa, wonaa noon. Fammin ɓe haa jooni, aan Muhammad mo jam e kise ngoni, ay ko ɓeen ɗoon ɓe ngannduɗaa, wa ma unzila min qablika." Defte jippinanooɗe e ɓeen ɗoon annabaaɓe joomen defte en hade ma arde, ɓe paama, ɓe njaɓa, ɓeen nene won ko kawrunoo e yontaaji mumen, etee ko ɓe ngaddunoo ko ene gooŋɗi, ɓe tottiri no haaniri ɗum. Joomiraaɗo teddu toowɗo, ellee Muhammad mo jam e kise ngoni on wiya mo, yimɓam ɓee de ko sattuɓe faamamuya, ko tiiɗɓe koye, kono ɓeydanam, ɓeydanam e laɓɓitinde huunde nde. Joomiraaɗo wi, ay, caggal nde ɓe mbayi ni, ɓe ngoongɗini ko ngaddumi ko, ɓe ngoongɗini ko adinoo hannde ko ngaddan maami ko. Ahan de, yo tawde, wa bil akhirati hum yuqinuna. Yo taw ko wiyetee ñalawma darnga ko, taw ɓe peccaani heen sikke de. Hoto ɓe peccu sikke wonde darnga ko ko daroto. Gooto kala wiyee yo juut ko awno. Gooto kala ko tonngu mum dasno artira e teppere mum. Ɓe paama ɗum, ɓe ngoongɗina ɗum, ɓe njaɓa ɗum, tawa wonaa sikki sakka. Ɗo noon, Joomiraaɗo tedduɗo toowɗo wi, "Muhammad, a faami ko kaalan maami ko?" Muhammad wi, "Eey, jooni kay mi faami tigi." Ay ɗum noon, mi ɓeydo famminde ma, ulaa'ika, ay waaɓe nii ɓe, holi ɓeen? Faamɓe deftere nde, nde alaa sikkitaare, holi ɓeen? Gooŋɗinɓe kuli Allah ɓe, holi ɓeen? Gooŋɗinɓe hay sinno ko njiyaani, nani, njaɓi ɓe, holi ɓeen? Ñiiɓnuɓe njuulu ɓe, holi ɓeen? Jaɓɓe renndeede ko Geno rokki ɗumen ɓe, holi ɓeen? Gooŋɗinɓe wonde deftere Qur'aana nde ko miin tigi tottuma addani ɗumen, holi ɓeen? Gooŋɗinɓe defte gadinooɗe e annabaaɓe ɓe, holi ɓeen? Gooŋɗinɓe ngannduɗaa daragol ñalngu darnga e kala kala mum. Ay ɓe, eey, joomam, ko woni heen noon? Woni heen, ulaa'ika ala hudan min rabbihim. Ay ɓe, ko ɓee ɗoo ndewi e laawol peewngol ngol, tawi ngol ɗoo laawol ummii tan ko to Geno, faati ko to Geno. Ko ɓee ngoni ɓe majjaani ɓe. Ko ɓee ngoni ɓe paljaani ɓe. Ko ɓee ngoni ɓe mbompilaaka ɓe. Ko ɓee ngoni ɓe ngannduɗaa canndolinaani ɓe. Ko ɓee ngoni heddiiɓe e yamiroore Joomiraaɗo. Ay waaɓe nii ɓe de, mbiimaami, ulaa'ika ala hudan min rabbihim. Ɓe ngoni koye peewal ngal ngannduɗaa ngal ɗoo peewal wonaa neɗɗo goɗɗo jeyi ɗum, wonaa malayka jeyi ɗum, wonaa jinne jeyi ɗum, wonaa goɗɗum jeyi ɗum, jeyi ɗum ko Joomiraaɗo tedduɗo toowɗo o. Jooni noon, laamndal men nana jaabe. Mbiinoɗen ko holi malaaɗo? Holi malaaɗo? Ay waaɓe nii ɓe, ay golloriiɓe nii ɓe, jaɓruɓe nii ɓe, ɓe ngannduɗaa ɗoyngol mumen ko ni, pinal mumen ko ni, ñaamde mumen ko ni, yarde mumen ko ni, jamma mumen ko ni, ñalawma mumen ko ni, nguleyki mumen ko ni, jaangol mumen ko ni, dow mumen ko ni, les mumen ko ni, funnaange, hirnaange, rewo, worgo, fof ko ni. Alaa ko njiyata, alaa ko nanata so wonaa heddaade e nde ɗo yamiroore. Eyyo, mbele ko noon Joomiraaɗo? Aaha, ko noon. Jooni noon, mi timmitinan ma laamndal maaɗa ngal, aan biinooɗo holi malaaɗo. Ulaa'ika humul muflihuuna. Ay waaɓe ni ɓe, ko ɓee ɗo mbiyetee malaaɓe. Jooni noon, banndiraaɓe tedduɓe, so tawii en paamii Joomiraaɗo tedduɗo toowɗo o no haaldi ni, en paamii so tawii eɗen njiɗi wiyde kaari ko malaaɗo, holko teskotoɗen e makko haa mbiyen ko malaaɗo? Anndi malaaɗo ko Joomiraaɗo. Kono noon, neɗɗo won no wayata, aɗa yiya mo annene haa njooddinaa mo e Joomiraaɗo wi ko malaaɓe ɓe de, oo ɗo no wayi ni, min to bannge hakkillam mbiɗo fondi ko heen o jeyaa. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, neɗɗo waawaa maleede, neɗɗo waawaa maleede tawa o gooŋɗinaani deftere Allah nde. Neɗɗo waawaa maleede tawa ko ngannduɗaa kala ko fawaani yitere makko tan o wiyata ko wonaa goonga. A jaɓat. So a jaɓii nelaaɗo, firti jaɓɗaa ko nelɗo. So a jaɓii nelaaɗo tan, jaɓɗaa ko nelɗo mo. Kono noon, mi jaɓii, mi jaɓii tan yonaani, alay sago ngollaa. Holi ɗum? Njuula. Ay njuulu ngu, koorka nan ɗoon soomi e haala ka. Nan ɗoon soomi hajjude. Nan ɗoon soomi askude. Caggal nde ngoonɗinɗaa ko Geno woni gooto, jeyɗo, baawɗo, dokoowo, kaɗoowo, gurnoowo, baroowo, ngoonɗinɗaa Muhammad ko maccuɗo makko, nelaaɗo makko, jottinɗo nulal, waɗiri no haaniri. Wadde ɗo, njaɓɗaa renndeede ko njogiɗaa ko, ngonaa dokkoowo, ngonaa cakkotooɗo, ngonaa jurmotooɗo, ngonaa jokkoowo enɗam. Njaɓaa deftere Qur'aana nde ko Joomiraaɗo addani ɗum Muhammad, Muhammad yottin ma ɗum, alaa ko usti heen, alaa ko ɓeydi heen. Njaɓanaa ɓennunooɓe ɓee ne mbaɗiino ko ponnoo waɗde ko, ɓeen njehii hannde ko yonta nulaaɗo ma, ko yonta ma. Njaɓa ko dilleteeɗo ko fof de, so tawii gasoyi, ene woodi ñallal garowal, ene woodi saanga ngaroowa, ko saanga nga yimɓe kawroyta toon, ñalngu battindiingu, golle ene ɓete, bannooɗo ko moƴƴi fof, totte ko moƴƴi, bannooɗo ko boni, so Geno yaafaaki ɗum, lepte. E ngaan saanga, so a gooŋɗindirii ndaani, anndu a jeyaama e ɓe Joomiraaɗo wi ndewi ko e laawol moƴƴol ɓe. So tawii noon ɓe ndewii e laawol moƴƴol, ɓe payata ko to Geno moƴƴo o, wadde rewɓe e laawol moƴƴol njottii joomumen no poti yettoraade ni, mbaɗi ko ponnoo waɗde ko, ɓeen ɗoon ñande heen so kuccondirii e Joomiraaɗo, ɓe nganndat ko kamɓe ngoni malaaɓe. Wadde ulaa'ika, no paamrata, ko ulaa'ika ɓee ɗo haalaaɓe ɓe, ko ulaa'ika ɓeye to sifaaɓe gila dow ɓe, humul muflihuna, ko ɓee ɗo ngoni malaaɓe. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe gosoraaɗo serata e laawde, hannde mataw ko ni beelel ngel fiidiri. Ɗum noon, Geno jaaraama, on njaaraama. Yo Geno waɗ en malaaɓe, o watta en malaaɓe. Mballondiren, njurummondiren, njaafondiren, njokkondiren enɗam. Ngannden neɗɗo alaa ko ɓuri leñol mum, alaa ko ɓuri diina mum, alaa ko ɓuri pinal muɗum. Geno jaaraama, on njaaraama. Giɗo mon Katante Leñol, hofni on e mbaadi kuɓtidinɗo.